madame Coumba Dada Kane en calmini kadi délégation mo ardu buusi en koye men jeeya heddi ɓene en calmini ɗumen ko ardi fof en beltima e garal ngal mamɓe bisimilla mabɓe eyi par ce que ko ɗum umminiɓe ko yoltude hujjaji renndo surtout ma miskinaɓe waɓe no mbaɗi ni ɓe ngannduɗa toñanggue ngue suuɗaki feeñgue ene fawi dow mumen to ala ko mbawi hen eyi Allah noon wawi emin ñaagui moon ballal jiyon ko woni ɗo ko par ce que yiide e nande ko yiide woni gonga so nan Allah wonno kam o jiiri guite mum ɗum ɗo ala foti woni aduna hen tawa neɗɗo en jabbi kalis mum jewnani auto ma bonna kadi kefta ko jeeyino fawa hen junngo ma mbiya hoto haal haali gabbi ɗum taw ko ngel deɓe no ko mi hakin to mbiɗen on deƴƴe so on kaali min gaddi min treɓe min piyo mum no mbo sikki aduna o hodirani noon quoi yimɓe fota hodirde noon donc min lance l'appel kala bawɗo wonde de bonne volonté comme no moni yo ar hokka min junngo walla min kefta min tawtirtade raɓen ko ɗum tan min jogui wassalam feerallanaɓe mi juurima moon mataw probléme o guilno nanimde ɗum yiɗino ɗo arde mataw yottaki tan ko hande Allah yettin ɗum kono ɗum ɗo hande ko jiimi ko ɗo en muusimi saabu jomumen nguur men on jii ndi gowri on jii ngal kolngal on jii o aménagement o waɗaki e guese janane e guese iloji mo jomumen mbawi remde pour guurde hen so laamu noon ari totti yimɓe de Mauritanie comme ɓeɗo had gonirni Mauritanaɓe en haɗɗumen remde guese men saabu ɗo ko guese aménagement o ko guese iloji waɗa te on jii gowri mabɓe hay gowri ndi eɓe ndewni hen lawol pour ittude gowri hade neɗɗo julɗo ndema gowri ma saabu lawol tan pour yaahe aménagement o itte gowri ndi foof itte huuse itte ɗum est ce que ne yooɗi he leydi wiyoɓe ko république islamique de Mauritanie ɗum yooɗani min je fais un appel aux députés tous les députés majorité et député ji opposition yo kaale ɗum ɗo saabu ɗum ɗo yooɗani saabu yimɓe remoɓe guese men ko hen nguuri aménagement fotani hen waɗede saabu Mauritanie en yaaji goto foof en jogui haɗa wawi remde kono yimɓe wuuro Feralla en jogui kolngal men en jiiɗi remde saabu mbo yiiɗa remde kam watta gowri on jii gowri mabɓe enen keɓe remɓe gowri mabɓe so remanoki laamu en wawi arde fawa hen junggo mum kono ɓe ko remɓe ndema guese men donc laamu Ghazouani yo ummu e jonde eɓe kalwa aroɓe en kebta guese janane en kebta ko jomumen gurdata yo dartin taw ko julɓe wiyoɓe ko julɓe neɗɗo wawi ko julɗo en ƴetta kaake janane julɗo Allah wi ɗum ko wata ƴettude kaake janane ko wujjude te nguy ko moƴƴani donc yooɓe tinno min mbeɗa ñaagui Mauritanaɓe taw Ghazouani wi ko yiɗi ko change ude Mauritanie hoɗo nan fenade foof yo darno toon koreji makko e ministre uji makko gar ƴeew nde ɗon fenade saabu ɗo ko fenade woni ɗo he Faralla donc nde ɗo eɓen ɗo otoji mabɓe enen to mbeɗen huccit hen kam oɗoji mabɓe camion ngaji mabɓe tracteur uji mabɓe foof mbeɗen huccit hen ayi ɗo ko ñabbi gawa hen e mbimaɓe gar eɓe dawni hen tracteur uji mabɓe est ce que ɗum ɗo en yooɗi te somin kaali wiya minen gaybin laamu min gaybinani laamu min kaal tan ko gonga se mbaɗi gonga min gaybinta laamu saabu leydi ndi ko leydi amen min ɓuuri yidde ko Mauritanie min jiiɗi ko leyɗele ɗe fof taw ko Mauritanie ɓuuri wadde développé taw ko Mauritanie ɓuuri mawnude donc ko gonga tan min jiiɗi yo gonga waɗe leydi amen donc mbeɗa ñaagui président Ghazouani yo haal Faralla ko ɓuuri yaccade saabu so probléme waɗi ɗo ils sont responsables wassalam on jarama Allah jarama